tedduɓe heeɗiɓe reefi fulfulde duniyaaru on calminama en garti kadi e weleede geno ngam yuɓɓinande on yewtere moɗon yewtere meɗen coftal ɓalli men o alet mbo pewɗen ñandi 19 nduɗo lewru sappo ɓuru sikki ala ko toɓɓere wotere ɓurat hen jojjude eɗen gandi joofi kawre ngam foɗodirannoɓe yahande leydi Afrique to folotiri winderiyankore hono coupe du monde de football ɗen leydi goni Maroc kam e Algérie Égypte tawte Tunisie kono kay ina wondi e leydi Ghana leydi Côte d'Ivoire Afrique du Sud wondude Sénégal kono tedduɓe leydi Cap-Vert ina hen on Cap-Vert mo ganduɗa waɗi ko hewɓe cikkana so yaade gulet e tarika muɗum e gonɗon folotiro kono bettere wonde waɗi nde tawno Nigéria kame Cameroun ina jiɗno yaade kon jahani ma jah e pottiti biten barrage e nde yewtere men junito ɗum foof garten hen e yaajede sikki ala so fartangi o rokki men kal e coupe du monde tawi koɓe duuɓi nogas faylet ha joni e lat ballon en mbasatani haalde e ligue des champions CAF tawi ko deuxiéme tour préliminaire tedduɓe ko ni wonata mbadi yewtere nde wote jeeji tewɗon mbawide rewdade e hella meɗen Facebook TikTok ha e dendagal médiaji meɗen rendo tedduɓe ko ɗo RFI fulfulde so gueno haaji